Mais kunyata ada habde rewbe kunyata ada habde bubel et puis koni woni holdum ko takki do yana ko holdum yoro so wari am han yoro so wari am no waya tuuti yoro ko kankale yoto non ne kuti no mais dum do ayta dum après jaha bortoyda dum do et puis jewa loto yaade kam o bone ko woni an bubel dum ko woni min anda o bone ko woni ko addi oɗo bone kadi kawma ne herjini tan gurdamam o wi tan mi wurata ko jahata aɗa habde makko ɗum ɗo ko ɗum ɗo neɗɗo gueɗe kellifa a fi neɗɗo kay a pari kay ala kuuray woppu haala ka komi namdi ɗum holko waddi moon qu'est ce qui s'est passé lamandi so pettani mo fiyata kam holko waddi moon oɗo ɗumine miro par ce que tasate miro s'il te plaît holko addi probléme o ari mbaɗa fewni kaccari mbaɗa yaha mbaɗa haji ɗo o wi kam neɗɗo jahan an widema neɗɗo jaharnama takma wonde neɗɗo jaharnama ɗum takanima wonde neɗɗo jaharnama tullay o reftu hen ko ɗum gañan wadde yaafo ɗum no takma wonde neɗɗo jahar yaafo a faami gallamen fof juulɓe ɓeɓe juulɓe kawam nani ko juulowo neɗomi ɗo woppu bojji maɗi tullay woppu bojji maɗi woppu kaw mbimami ya woppu o ko waɗi fof no moƴƴi oɗo darmo oɗo ƴeew ko haalata ko ni an kanko takani an a tahanoma haala woppu kaw so kawam waɗino min no mbaɗɗa kawmaɗi wallahi o dañta doole yande e dow an a famani kawma jaɓata mi ƴeew nde garɗa ɗo janggo e mum wi kam ko buubel mi yiya ni buubu juuro e dow makko mi yiɗa ɗum toɗon ngala hen so wonan min mbimi heewiɗo yimɓe gone korki goto wowtimo hoorani tono yiyeno hoore makko mi wiyanimo neɗɗo jahannam kadi min mbimi mi haali haala neɗɗo jahannam pour kam jaabo oto tororemo wippeyam café min komi tangana walla komi mayka café ɗe ko gulɗi ou bien café gulɗi o wippe yeeso mbaɗi ko ɗum tagi pertuda contrôle wona o wi kam ko koppo koɓa eɗo yalla ngol fof noon piir mais village combien de fois mbimami oto wiytomo naare jahannama oto wiytomo ka cumateɗo ka ɗum ɗo par ce que allah tan andi nato aljanna o wiyanani mo natata aljanna an wima hanki tan mbimami aɗa hoori toppito korko ma mbasa toppitɗe kanko ko waɗata ko annene kawo kanko no pour kam toppito kam o fiyami non mais sa wiyanimo neɗɗo jahannama hay ko boni wonata min wallahi mandi
min debbo feera kam arani ko woni yaaloto e après yimɓe jawta par ce que ɗum ɗo kam continta quoi vraiment ɗum ɗo continta ɗum ɗo kam continta et puis mi welaka hen an mawɗo kellifaɗo mbaɗono mani en Boubel ko wawi waɗa enen fof en gandi Boubel en gandi kadi hakkille mum tottolni aɗa andi oɗo hakkille mum woddani mo hakkille mum woddani an joguiɗo hakkille o an foti timminde mo hakkille makko mais pourquoi comme ça c'est quel délai ça ɗugam fiyam ni ko kalata ko min mi haalani haala piggal ngal haala ko mo kalɗa o ɗum kalanmi so haalani ko kalnoɗa ko piggal ngal arata ƴeew ɗum ɗo ay goto anda ɗum ko woni ɗum woni komin anda ɗum ko woni ɓuuɗi makko ɓuuri wonde ɓuuɗi ñaamo guertoɗe taw ko ñalawma yimɓe koori e ya juuroy ndiyam après garta yimɓe jawta sikkira ɗum ɗo le kanka lewal e ko haala ka gasi ko kanka lewal kay ala ko jingan tawandel arande ko baale oto wi noon ala mo jinganmi onon fof foto e galle o non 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 onon fof foto e galle o oto wi noon ya juuroy ndiyam garta yimɓe jawta kawma ɗo fawma ɗo fani ɗon kawamde ko onon poti woppude histoire o wondi ko ɗum ɗo moƴƴani hoddiɓe nana min ko fotino juude ɗum ɗo no wiyete mbiɗa wiya juude korka ni min mi huuli ko fotino korka wallahi gonga betti kam min mbaɗa wiya ka moƴƴo aɗa yiɗima horsinimi degere ko kaldata e yam ko e ko kaldata e kawma ko wajiide ko kaldume kawma kawa holko kaldume kawa Tullay omo yana e dow mo wiyam neɗɗo jahannama o ɓori kam kadi muusi ɓeydi kam o wi leggal manggal ngal Tullay hoɗo wat Tullay hoɗo wat Tullay woppu ko mbatta ko ka julɗo noon a ƴewara jotata ko elle cukalel dara hoɗo yanɗo de dara ala Tullay s'il te plaît woppu ko mbatta ko ɗum ɗoɗo kaw ngam ɗum ɗoɗo ok ayi kongo diri tan kalatmi e mo ɗo ko mbaddon nane ko vraiment mi weltaki hen mi weltaki hen hande mi weltaki hen janggo sabu julɗo e julɗo de ɓe mbi soɓe mbaɗɗi goto e mabɓe so maayi ala goɗɗo o kay probléme uji makko réglatake so wona goɗɗo o koko maayi tawto yimo saka noon ɓe mbi hoddiɓe gonon julɗo ha par gonon hoddiɓe hakke koddigu no woodi sen benni ɗon on diwi koddigu saka noon bande onon kon bandiraɓe o somi woni kawmum an gona kawmum oɗo par ce que leñol kala ou bien kala leñol mo ndesɗa kala to jaaɗa e leñol ndesa toon debbo a jeeyama hen sa innirama toon beddu a jeeyama hen sa resama toon kadi a jeeyama hen donc Allah waɗi enen foof ndendi mais holko addi ɗum ɗo ha village nani mboɗo haalanoma a haalananimi haydara holko son kersanimi kerson Dieynaba par ce que min mboɗo wawi wiide mi jotta e galle o mais hande kanko joɗoto e galle o so taw ko ni jogorɗon wurde korka ka mais vraiment c'est désolant min gañannomi ko wiide moon goodiɗi tata beele yimɓe ɓe wurono wiya woyi yorode yimɓe gari galle makko o riddi ɗumen ou bien holliɓe yeeso ou bien hoɗo mais sa renaka il faut mi yaltina yeeso te mi yiɗa vraiment holko addi bone ɗum jinmi famde aɗa foti nehde Tullay nehaki hay seeɗa o Boubel o nehaki haal wori innam o nehaki kadi ko arti ko tokara makko a wertere less aduma joɗade hen Boubel wirtima kam ɗo ko wondi Boubel e bahilam o mande nde dañiri waare nde saka mo heɓɗo omo jalkirami bahil ma ni hen bahil ma ni bangel no borde sirage aɗa amo fabbo kam
buubel kadi ne jogii an buubel ne jogii tan ne jooɗoro kam ne jogii coccorgal mum tan kala ɗo yehi wuro fof mo anndiri ɗum mi wona gorko pour que murto ƴeew debbo jooɗi ɗo hol gonɗo ɗo joom suudu hol gonɗo farmat buubel ne jogii droit wiiden farmat han o ƴeewi ko farmat nan ɗo ƴeewdi farmat no jooɗi par ce que a resani o wi ko mo wona gorko mi wona gonga kaw wona gonga mi fenat ay min so tawi ko bondunede min ɓuurimo huwde e lañadi eyyi aɗa ni kay kay anda ko kuuɗa lañani ko an gogo yimɓe goggo ko heewi hen ko an kersanmi an kersumi saabu min nde garmi ɗo nde ko an waɗi mi neɗɗo mbiɗa ko neɗɗo so fini haade muɗum wadde hunde lota ha ɓandu muɗum laaɓa ɓorno comti fuɗɗo ñamde gaddunomi comti gay comtiam on tom ɗi fof ko an soodi waɗi mbaɗa hersuma hen gueɗe kewɗe mi wirtimo mbaɗa yaha mbaɗa addoya kaccaram min kaw mi wima mi sellani mbaɗa wonde e estama min mi hoorata mi suuɗani ɗum hay goto mbirtimomi one wiide ɓerdam nde ko heewi sa ɓerdam nde ko heewi a wonkat haalde kay wonno ko fenade kalata a wonkat haalde kaw mawɗo yo wonan mawɗo kadi seeɗa mawɗo yo wonan mawɗo seeɗa onon kay mataw min sol kulanimi on kersanimi kullon oɗo kam joom galle nani jooɗi wonko ganduɗa yoɗani ha sowona ko imbécile wona ɗum kabuuɓe laɗa wirtima wone wiide haala ɓe an cago a woni imbécile an cago o an baruni an baruni buɓel wobbo haala konngudi mawɗe ɗi kalata ɗi goppe haala ka tawi wiya kami caga non ni ɓurananimi ɓurananimi village min komi mineur min ɗo yiɗi wadde mi violé 12 ans ɓe aɗani duuɓi sappo e ɗiɗi dañmi kaw an wona majjere ma o ari o wiyoma oɗon violé mineur ka vieille a wona majeur ka vieille ko ɗum ko par so wi ko mineur goppiramo e mineur rubma o wona mineur o leerno o wona mineur o ko andananimo haydara woppiri noon no mineur andani est ce que mo andini kaw aji fof ko mbaɗa loto omo yurno kam e dammal ngal mi wiyanimo haydara somi yurni mi yiya ko yoori mbittima anani mi yiya ko yoori an haydara ala roon an kuusuji boli gon toon kuusuji boli koli ittu yettale jettaka an arani min tan wonma labde an babba cobbo ba babba harmudo a meeɗa memde ndiyam o ganduɗa an salte o arrête